wadde mawludun nabi o wadde mawludun nabi o fuɗɗorade fatiha salatul fatihi fuɗɗorade fatiha fuɗɗorade fatiha fuɗɗorade fatiha e salatul fatiha e salatul fatihi e gaynirde ɗum ɗon e gaynirde ɗum ɗon en mbaali wadde mawludun nabi en mbaali wadde mawludun nabiyu en mbaɗi ɗum kadi hakkude juulal fajiri e ɗo en mbaɗi ɗum kadi hakkude juulal fajiri e ɗo fofo ina e nder wasifa fofof ino e nder wasifa he ina e nder lazim e wasifa e nder lazim e wasifa he en mbi ndewa Allah ndewa Allah tawa tato tawaka tawa tato tawaka hen ndewa Allah ndewa Allah tawa tato ina tawa tawa tato ino tawa hen ɗum a dañat tati ɗi ɗum a dañat tati ɗi sa rewi Allah tato tawaka sa rewi Allah tato tawaka tato ina tawa tato ino tawa daña tati daña tati ɗi hol taweteɓe tan bonna won taweteɓe tan bonna bonnanma dewal ma Allah bonnanma dewal ma Allah fittandu fittanu cheyɗane horɓe Allah horɓe Allah koɓe moƴƴuɓe noon koɓe moƴƴuɓe noon eɓe ɓuuri won e worɓe ni iɓe ɓuuri won e worɓe ni wona kamɓe boni wona kamɓe boni ko jillodiral ngal ko boni jillodiral ngal boni so Allah dandima so Allah dandima gueɗal fittanu a rewrani Allah ha wiye a rewrani Allah hakkude maɓɓe ha wiye walla ha yiye ɗum woni gueɗal fittanu ɗum woni gueɗal fittanu jillodiral kadi ala worɓe e rewɓe soobo yoobo yaha ngara Allah reeni ɗum ko saabu Allah tan ɓolo saabu nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam e ruuhu makko ruuhuma an fittandu tawaka ɗum woni ɓeeɗo tato so tawi a dañi ɗum keɓa l'islam keɓa liman keɓa lihsan ɗi tati jiilete aɗa yiya escalier mo temedere piyo kono noon piyoji gonga e gonga ɗi ko ɗi tati ɗon ɗi kay sa fawi hen koyɗe ma ko dow paaɗa en jetti Allah noon newnanɗo en wadde mawludi nabi ciftinnoɗo en ha mbawɗen tawnude mawludi nabi mo cheikh sirajuddin wiyanno wanno Dakar ha o wi ɓame on dañi o wi hay goto woto weddoyo mawlidu nabi mum oɗo e jinde bakkatuji goofi Allah ɗum so Allah walli almuɓɓe siftorde ɗum e tawnude ɗum e tawnirde noon ko ma ko wattete e ko makko ko saworma Allah andi to faari ɗum e jurumaji Allah en mbi alhamdulillahi rabbil alamin ala fof ɗo julɓe jooɗoto eɓe ndewa Allah eɓe juula e nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam sowona Allah wadda e maɓɓe malaikaji ɗiɗi ina ndewa Allah baraji ɗi eɓe bindane ɗum malaika fof ɓurɗo famɗude hen golle ko malayka baɗanaɗo ujunere hoore fof waɗi ujunere hunuko fof ina waɗi ujunere ɗemgal fof ina jangto ujunere inde Allah ko jiida e goɗɗe ɗe ɗum sa neldama hen ujunere no mbaddata e ɗin moƴƴere eɗen mbiya alhamdulillahi rabbil alamin en jetti Allah nde o tagi en o waɗani en bamɗe o waɗani en pucci o waɗani en daabeje o waɗi en yimɓe o waɗi en kadi yimɓe ɓurɓe moƴƴude emo ɓuuri yidde ɗum woni leñol sallallahu alayhi wa sallam martabaji ɗiɗi waɗede neɗɗo waɗe e leñol sallallahu alayhi wa sallam ɗum koko foti yettirede tan mbaɗeɗa kadi julɗo mbaɗeɗa tijaniyanke mbaɗeɗa kadi perɗo etotoɗo gollude sunna ɗum fof ko jinganede en mbi hen alhamdulillahi rabbil alamin ko ɓuuri welde hen fof caggal annabi sallallahu alayhi wa sallam ko waliyaɓe keddi waliyaɓe heddiɓe fof Cheikh Tidiane feelo koyngal muɗum ko e balaɓe maɓɓe dari kadi ko on woni ceerno men ko ɓuuri welde hen fof seeranɓe
seeremɓe khalifaɓe wiyoɓe ko almuɓe makko wonɓe caggal makko farnortoɓe mo wuroɓe barke makko ina heen ko heewi ko nodditade taw jomum noddaka to e yeeso yettude Allah ɓe gonɗen e juuɗe mumen ɓen ko toon goni ɗum ne kadi ko gueɗal en mbi alhamdulillahi rabbil alamin en jetti Cheikh Sirajuddin e seeremɓe makko ko suuɗi e ko feeñi eɗen mbiya kadi alhamdulillahi rabbil alamin nde o acci en kadi e juuɗe khalifa oɗo eɗen ñaago Allah yo Allah accumo ha juuta o accida en e makko ha juuta taw eɗen jaggi ha tiiɗi eɗen ñaago Allah noon Allah andi ko ñaguete kono emo wurta jiyaɗo makko e ñagademo hande leydi ndi andi jiiɓi andi e dukoji so goopi keewi e leydi noon tan luural heewat so luure mbaɗi fitina waɗa so fitina waɗi musiba waɗa kala ɓe Allah heddide e mumen haqqillaji mumen ina gandi ko yahata ina gandi ko foti ñagade ina gandi ko foti moolade e oɗo jamma e nder oɗo nokku eɗen foti ñagade jam eɗen poti ñagade jam yo Allah wat jam e cuuɗi he waɗa jam e galleji he waɗa jam e gure he waɗa jam e diwanuji he waɗa jam e leydi he fof waɗa jam e leyɗele ko takki Sénégal e ko taari en fof yo Allah waɗen qurraniyankoɓe e wadde jamiroje e woppude kade yo Allah waɗen tijjaniyankoɓe ko suuɗi e ko feeñi jamma o kam feewi en jetti Allah en jetti sagataɓe seeremɓe ɓe almuɓɓe ɓe dariɓe ɓe en jettiɓe no feewi ɓe darima ko suuɗi e ko feeñi ko suuɗi e ko feeñi eɗen jetta Allah eɗen jettaɓe foti noon ko wonɓe ɗo ɓe e arɓe tawtudeɓe ɓe won hen waldaɓe ɗo won hen joftoyɓe won hen hoddaɓe won hen ko hoɓɓe kamɓe fof en jettiɓe tinnare mabɓe darne mabɓe wakkilare mabɓe pellital mabɓe jambaragal mabɓe e jarlitagol mabɓe ɗe balɗe fof ɓe jooɗaki ɓe poftaki ko hen tan ɓe goni haqqillaji mabɓe ɓerɗe mabɓe pellite mabɓe fofo mabɓe eɓe mbaɗi o jamma yo feew yo rew lawol hono ni no jiiruɗen ni Allah walli moƴƴini anniyaji mabɓe timmini jortoji mabɓe jamma o feewi rewi lawol yo Allah windan ɓe baraji yo Allah windan ɓe ɓeydanɓe sembe ko wayno ceerno Cheikh Tidiane e ceerno Saïdou en kadi ci Djibi Touré en Bayel en Mamadou Ba en e ɓen ɗo haɓe mbayno leydi en mbawa limtiddeɓe neɗɗo wawa haalde yimɓe fof konngol gotol ɗemgal gotal kono anniya kay ina saawi fofof gila lewru ndu dari eɓe burda he ɗo ɓe kirata haɓe gayna ɓe duwo no l'islam fof ha oɗo jamma hande no jiiruɗen hande ni ko ɓenni ko fof woni ɓe darori yo Allah yoɓɓe moƴƴere yo Allah sellin doole yo Allah fewnu en fewnanen ɓesguji men ko mbasitomi yimɓe ɓe tan kanko ceerno wi so jubbol lamminima subaka pinɗa fof wuji hen nebam wat e maggol nebam ala ko lammini en
so wona l'islam o so wona l'islam o ala ko lammini en ala ko lammini en so wona tijjani so wona tijjaniya o ala ko lammini en ala ko lammini en so wona sunna so wona sunna mo sehsiraji dine siraju dini darino dari lang yo sunna o yo wur sunna o wur ɗum tan woni ko reni en ɗum tan woni ko rendini en julde en noon tiiɗani horde en tiiɗani hajjoyde en tiiɗani askoyde en tiiɗani tiiɗi ko enen tan eko poɗɗen wadde ko mbaɗen ɗum tiiɗi ko enen tan eko poɗɗen ɗaccude ɗaccen ɗum tiiɗi ko darade sippira e hoore mum ha eto wadde sunna e nder galle mum eto sippira e horɓe Allah mum ha keddo e sunna gaddunoɗo ɗumen sippira e ɓesgu mum ha heddo e sunna ko adduno ɗum ko e heddade e deftere Allah ko ɗo de woni ko tiiɗi en ɗo woni ko satti e meɗen l'islam kam en noddaka hen ko hen tan jibina ɗen hande noddaɗen ko e sunna ko hen jibina ɗen ko hen neha ɗen ina yolbi noon ha ina yori ha ina ɗesi samde ina yolbi ina yori ha ina ɗesi samde eɗen gandi kala ko yori heewi ko samde tuggande ma ñitte ha heeɓi tuuba ko yori fof samat ɗum noon tinnoɗen kaɓɓen ha tiiɗa daroɗen kiren neɗɗo hirani hoore mum neɗɗo a hirani hoore ma e cuddiɗo ma a hirani hoore ma e galle ma a hirani hoore ma e guesa ma saka noon Allah e diine mum so bamma woofama tan a mettinat te ko tagaɗo joni noon holno tagɗo o woofirte ɗum tawa musatama tawa ko an jaati kadi woofata walla suddiɓe ma walla sukaɓe ma walla wondiɓe ma garten ha e nder diidol sunna he heewi gonɗo e madinatu wat koɗɗo e madina taw wona madina tuwannajo taw wona madinnajo diine ko laaɓɗo o almuudo ko ɗigguɗo o julɗo ko laɓɓinɗo o ɗum noon ma tinnoɗen garten tigi tigi natten e diidol he keƴen toon kaaɗen toon seɗen nguuren toon yo Allah junnu balɗe seɗen maaya kadi maayen toon welsindare ne addana neɗɗo boomare welsindare noon ɓurani yiide ɓesngu galle mum ina yaltira tekkon comci bonɗi ɗi ganduɗa ko so neɗɗo yiɗino lelade ha uddi suudu mum ala mo wondi toon sowona kañum tan e hoore mum walla e joom galle mum watto kon ɗon tekkon kon ko tekkon mbaldu kon kon ñaƴirtake ne jogui tekke ɗe ñaƴirtake ɗen ko a moftoto mbaɗa kono na mbaɗa jalta suuduma kellifaɗo fof ɓottuɗo e ma jiiɗoma falo walla muɓɓa guite walla turo walla jagga hinere ɗum ko gurdam kawniɗam nden sa fottino e kefeero sa wimo jag tana andat kono hande aɗa wawi tawde sappo taw jeeɗiɗo fof ko hefereɓe tato ɓe ko julɓe walla julɓe jeeɗiɗo hefereɓe tato so tawi a andaɓe a wawaɓe serdude gonga mi namdito ko noon way walla wona noon ko noon way waɗi ɗum ko nandude gurdam ɗam nandude koltu nandude pembol nandude ñantugal nandude jaɓɓal nandude gollal so yimɓe nandi noon e aduna to lakarato so wona jurmnderu Allah hay hunde wawa ɗum serdude tinnoɗen garten e sunna he garten e diidol sunna he saabu Allah en laaɗo mum cippira ɗen garten e sunna usten musique aji ɗi e wuro he musique koko yornata ɓernde musique koko famɗinta gacce musique ko hunde yaadude e seyɗane so tawi a heeɗima ɗum tan e ɗum doga e ma e ɗum doga e ƴiƴam ma no seyɗane dogirta e ƴiƴam ma ni kadi ɗum doganta ko ɓernde ma nde
no jiiɗa ko jiiɗa no jiiɗa mo jiiɗa hono no jiiruɗa hono no jiiruɗa sida sida so tawi nangi so neɗɗo tawi nangi neɗɗo no dogiranta no dogiranta hande nde ni hande nde ni nde wonno ko nden haptanto ɓandu wonno ko nden haptantoma ko hande haptanto ɓandu e rafi rafi fof garɗo e ma rafi fof garɗo e ma jaggata ko terɗe kediɗe jaggata ko terɗe ɗe nde wona e haptade ha poola ko amma sida noon so ari ko kayre wiyata katab hangane hayti sellude musique kañum ne ko ɓerde nde wiyata katab gandirta ɗum tan ko jiya mawɗo kellifaɗo ina heeɗo musique ina dillina hoore o hangama so mawɗo dillini hoore e dow musique wona ko fati to Allah o hangama mataw ko yimɓe cuusa haɓɓude mo tan goɗɗo so ɓooyi wona e dillinde koyɗe goɗɗo o so ɓooyi wona e fettade elle gonɗo e mawludo musique bonnata ko ɓernde no jiiɗa rafi bonnirta ƴiƴam ko ni musique bonnirta ɓernde tubakoɓe ko hala banteɓe ɓe ganduno soɓe mbaɗi baruji e leyɗele men he ɓe keɓata en ɓe jaɓantake ɓe mbaɗi radio ji ha ɓooyi ɓe tawi ɗum no tarde ɓe mbaɗi portable uji ha ɓooyi ɓe mbatti écouteur uji nden ka sukkanno ngel tan nden ko a sukkanno ngel tan mbaɗa e noppi ma joni noon kisa hankadin ko beɗi noppi ɓe mbaɗi mbeɗu e mbeɗu fof fawi dow mbeɗu jiya neɗɗo no yaha tan aɗa yiya ko ranmi e noppi mum walla ko ɓawli aɗa sikka ko Aman Ndiaye woni toon tawa hay goto anda ko woni toon ɓernde ina yoora tan aɗa weltoro ɗum tan Allah no tikkanma kala no beltoriɗa hen e musique ko noon Allah tikkirantama e joni noon gonɗo e tikkere Allah ñalluɗo hen ha jamma kadi leeli lelodi e ɗum ha ɗum sakkiti ɗum sakkiti e noppi makko ɗum sakkiti e ɓerde makko o dahmitorto ko tikkere Allah ko ɗum sakkiti e ɓerde makko o fina kadi o dawa hen no gurdam kulɓiniɗam woni ɗo sa yi yimɓe ne ƴatto seremɓe kulani kersani ko ɓerɗe ɗe joori portable wonko nafata wonko naftorte ko wona ƴattade e ƴattodirede wonande kay joom haqqille ndentoɗe noon ƴattade seremɓe ɓe ndentoɗe ƴattade seremɓe ɓe cangol nanto jahannama caangol nato jahannama natatangol so wona ƴattotoɓe jinnaɓe mumen e seremɓe mumen ɓe mbi sallallahu alayhi wa sallam no neɗɗo ƴattorto jinnaɗo mum o wi ko ƴattade jinnaɗo goɗɗo kala mo ƴattiɗa o yoftoto ko yofti ɗon ko ko an ɗaɓɓoyno ɗum sa dartoyano ɗum arata ndenoɗen nadde e whatsapp nadde e tiktok eɗen ƴatto eɗen mbiya ko ɗum woni almudagal ala karina ƴatto ceernam minne mami uddit mi uddital live hono am en fof naata hen min ƴatto ceerno kaari wona ɗum woni almudagal kay ñemtin ceerno ma e kaddugal mum ñemtinamo e susde yaade jama ñemtinamo e susde wirdude ñemtinamo e susde surade ñemtinamo e wallude ɓesgu mum ñamminde e yarnude e walludeɓe noɓe cuurori e noɓe curori ko ɗum woni wonde almudo kono ɗum ɗa ko caysayagal wona yidde ceerno wona hormade ceerno wona yoftanade ceerno mum seydina aboubacry radiyallahu taala anhu emo joɗodi e sallallahu alaihi wasallam ñalawma goto e naafiqeɓe walla hefereɓe ari ina yenna seydina aboubacry jennoje jeenayyi sappo ɓernde taw o haaɓi o yofti tan sallallahu alaihi wasallam immi kisa
o yi e mum kadi o yi e mum kadi mbaadi weltaki weltaki ko yofti ko yofti ko o yi rasulullah o wi rasulillahi o yenni kam ko o fotini yenni kam ko fotini mi yoftaki joni tan mi yofto kaaba o wi aha o wi nde deƴƴuɗande Allah no darni ɗo malayika ina yoftanoma nde joftiɗa tan malayika o yehi seyɗani ari on noon min kejjata ɗo on min gona wondiɓe ɗum noon ko fotino seydina aboubacry ene laaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ɗum wayini hakkunde maɓɓe saka noon hakkunde men e ɗiɗo layifaji udditeɗi ina ƴatte seeremɓe kala mo ceerno mum ƴatta yofti mbiɗa ƴattiɗo mbiɗa ko yo ɓeydu ƴattade neɗɗo ƴattimama ala ko mbiɗamo sa yoftima o jirwata o ɓeydo ala mo mbiɗa a toñani a yennani a ƴattaki kono o ƴattima te ala ko nanirma sowona la ilaha illallah e rewde Allah e tinnade e ceerno mum o wawi ƴattadema e nder hen o naniranima haydara so nani a yoftima a ƴattima ceerno makko wona o ɓeydat softude woto mbaɗen ɗum enen mbiɗa wasiyo dental ngal sukaɓe ɓe yoɓe ndento nadde e ɗum eɓe kaala ko fewani te kala nanɗo ƴattore e hunduko ma weli mo mettimo ko ceedoytoɗo ɗum ñalawma darga mi nani kaari ina ƴattortono te ina jogui woɗɓe sa ƴattima haɓe nani a mayata a hangaka walla a jibinani kangaɗo ko ɗum ɗo woni almudagal ko rendude suudu Allah ina rewa Allah ina juula e nelaɗo Allah ɗum ɗo so ɓumnani ɓerde almudo wona huno ko luupko jennoje e ƴattoje wona ɗum humtantuma haaju tan ko muñje e ndewa Allah ndewda e rewoɓe Allah ɓe ndentoɗen layifaji ɗi ndentoɗen ɗi no moƴƴi en gari e akhiri zaman enen fof ko e weeyo hen gonɗen moƴƴinɗo alhamdulillahi rabbil alamin gonɗo e bonnude yo yaade hoore makko faduba liman sagalahu aybuhu an uyubinnas liman sagalahu aybuhu an uyubinnas bel wetto wodani o goƴaɗo bakkatuji mum e ayibbaji mum ga ayibbaji woɗɓe woppi ayibaji woɓɓe woni ko hoore makko o woƴa an ko hoore ma goƴaɗa goƴeɗen koye men ƴeewen no daɗirɗen e o aduna dulɓitiɗo jajjitiɗo te ko jeygol jogori fuccitade laana ala sowona peewal e laaɓal goto fof yo wattu haqqille koko gasi ha laaɓi aduna o koko gasi ha laaɓi gila baba adama taga malekaji ɗi ɓe mbi ko Allah muyno ko gasi ko yinno wadde ko gasi hankadi tagore nde heddi ko ñawore kono kay golle kam gasi yew gila baba adama ha joni saga noon ari ha ɗo ha to seɓɓet ala ko heddi sowona teɓɓet goto fof nangu e diine mum nanga e almudagal mum reeno ngal coka ngal baɗana ngal pengde capantati e ɗiɗi pengal waɗana kadi sangallo ɗum woni toni kangal ɓuuri wawde haalde kala ko ɓuuri moƴƴude koye maggal yaltata la ilaha illallah kala ko ɓuuri bonde koye maggal yaltata ɗum ko nan toon ɗiɗi o layifaji ko ɗe jennoje e ɗe ƴattoje so neɗɗo ƴattima waliyu Allah jaɓaɗo to Allah jaɓanaɗo to Allah an a laaɓani a laɓɓinani sa wi ko on kedanta ko on darotoɗa kadi ko yoftade an ɓuuri ɓilade e ƴattiɗo ɗum kam pama ɗum kala ceerno mo mbawɗa ƴattade mbiɗa kaɗa yoftanomo aɗa yoftano ceerno mo aɗa ƴatto ceerno goɗɗo wallahi a toñi saabu on ceerno mo ƴattiɗa on ko dewɗo Allah ha jaɓato Allah hedduma e barke makko sa ƴattima on saabu almudo goɗɗo mo ɗiggani ɗigganani mo
a wi ko ɗum joftantoɗa a wi ko ɗum joftantoɗa ɗum mawnirta ceerno ma mawnirta ceerno ma ɗum koynirta toñƴo ɗum koynirta toñƴo ko ƴettade waliyu ko Allah ƴettade waliyu Allah an ɓuri bonde an ɓuri bonde e bonirede e bonirede ma ƴoƴanen ɗum ɗum ma ƴoƴanen ɗum sa teeli sa teeli aɗa jogui ko mbaɗɗa aɗa jogui ko mbaɗɗa ko wona ƴettade ko wona ƴettade sa teeli sa teeli miijo miijo jawdi janandi jawdi janandi ndi gujjannoɗa gujjannoɗa e cukagu e cukagu rewɓe jananɓe rewɓe jananɓe ɓe jamfotonoɗa jamfotonoɗa e cagatagal jiiɓo jiiɓo mo mbaɗata mo mbaɗannoɗa mo baddata e dewal ma Allah baddata e dewal ma Allah ha ɗo to mbiɗa a mawniɗo ha ɗo to mbiɗa a mawniɗo mbaɗa oñade mbaɗa oñade nde pewɗa fof tawat koye dental kala nde joguiɗa sifa moƴƴo kala nde joguiɗa sifa pewɗo koye moƴƴo garɗuɗo andu koye dental tawat koye dental gonɗa sa teeli kay sa teeli tan ko ɗum ɗo poɗɗa miijade ɗum ɗo poɗɗa miijade holno mbatta ha jalta e ngal naafigagal ha e ndeɗo fenade ngal ɗo naafigagal fewde e dental sa teeli mbayano jiɗɗa sa teeli ko ɗum poɗɗa miijade kono kay wona huɓɓude portable téléphone ngaji ganduɗa aduna fof ina nana no nana ina yiya fof kala ɗo aduna o woni ɗum ina yettoyo toon ko poɗɗa haalde ko wona ƴattore wonko poɗɗa haalde ɗon ko wona ƴattade ala ko haali ɗum ɗo noon so wona yidde tan e andude won hen finɓe wonɓe pinal mum cikkata ko wadde ɗum woni almudagal sabu cukagu nde wonno neɗɗo nde o sikkata o ƴoƴinde e nde o ƴoƴata nde ko duuɓi capanɗe nayyi woni ɗon ñande cikkuɗa ko a jogi haqqille ma arde e ñande ƴoƴata gonga ko duuɓi capanɗe nayyi ɗum noon sa yimo suwa yottade ɗon aɗa andi emo jogui yidde emo wiyamo fewnira emo moƴƴinira ceerno makko mantude ɗum e yennude goɗɗo koko ma komo ma i holno mbatta kalanamo hon ɗiɗo haalananmo hono ɗiɗo haalullaji ndenoɗen réseau sociaux hande hay goto soketaki sabu goɗɗum sowona sabu oɗo téléphone mbatten haqqillaji ɓe mbi so tawi neɗɗo ngabbi e wande ñohi leydi o yiɗi ko sokede hande so neɗɗo no aybina nguɗo laamu ne aybina yimɓeɓe laamu ngu ko kamɓe mbaɗi satellite kaji kamɓe dokkata réseau kamɓe gaddata connexion fof ko kamɓe neldata nde nelduɗa fof ko ha e bakanɗe maɓɓe he yata bakanɗe ɗe ko société société fof naɗɗo leydi ndi ko ma waynoɓe ɓe mbadda contrat a ari ka joom société a waynima on mbaddi contrat a waɗi bakanɗel ma kala ko kapta toon ala ko jaltinta so wona ɓetini so wona rewa e maɓɓe ɓetini sa ñohi ɓen sa ƴattima ɓen ñande gendarmerie aranma a fotani wiide min kam mi anda ko mbaɗmi aɗa andi kay aɗa waɗi e noppi maɓɓe aɗa haala eɓe ketto ñande ɓe dawanma andu koko kalnoɗa hanki ko ɗum wallinoyma hande ndenoɗen portable téléphone ngaji ɗi no fewi no wona seeɗa ɗum nene kay ɓuuri wawde jamfede hen fof hande ko keɓa caɗele mo mbiyata ko sehil ma o ara kaari an kam no ɗum wayi hande no ɗum wayi no mbadduɗa e kaari en tawa ko ɓiye tan de ɓiɗɗo makko ɓi koddiɗoma jomum no waɗi arrêté ha gasi téléphone mum ha gasi ɗe moƴoje jomum ara na waɗi e poos no wayi cikka komo jogui e ma jurum emo jogui hen sohla kala ha gayna o teppi fof o yeehi janggo e jaam so wonno way tan o nelda ɗum kaari haalnoɗo ko mbatten renade Dakar najo ko ndenantoɗen Conakry najo ɓe holko mbawi bonnande en komo gonduɗa o bonnantama ko on ndentoɗa suu wanni hadarun bonde jikke e neɗɗo o ara tan jertoɗa wona wonde ko bonɗo walla ka bonɗo gonɗa tan koye rentade ma mbattenen ɗum hakkillaji yo Allah ren noon yo Allah wallu yo Allah jaɓanen yo Allah jarnu tampere yo Allah rokku en barke nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam en koolaki hoto Allah kono eɗen jogui yakare e Allah e nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam e Cheikh Tidiane e seeram
ɓe seereɓe men julɓe fof yo Allah yo moƴƴere julɓe ɓe fof yo Allah yoɓen moƴƴere ɓesguuji men ɗi ɓesguuji men ɗi yo Allah waɗɓe moƴƴuɓe yo Allah waɗɓe moƴƴuɓe zamanu maɓɓe zamanu maɓɓe yo Allah waɗɓe yo moƴƴinoɓe Allah waɗɓe moƴƴinoɓe zamanu maɓɓe zamanu maɓɓe amin woto masihi hidde jaali dañ hen gueɗal wotama sidda jaali dañe maɓɓe gueɗal woto seyɗani daña wota maɓɓe gueɗal seyɗane dañe maɓɓe gueɗal woto pittali daña maɓɓe wota gueɗal pittali dañe maɓɓe gueɗal no Allah rokkiri jinnaɓe men ɓeni Allah rokkiri jinnaɓe men ɓeeni moƴƴiniɓe moƴƴiniɓe moƴƴaniɓe moƴƴaniɓe ha peñƴen ha peñƴen etiɗen rewde e pele maɓɓe rewde pele maɓɓe enenne ko dañƴen ko enen eko dañƴen ko yo Allah waɗan ɗum noon Allah waɗan ɗum enenne noon kala zamanu garɗo kala zamanu garɗo ina jogui hen moƴƴuɓe ina jogui hen moƴƴuɓe ya taw koye ɓesguji men taw koye ɓesguji men ko hen ɓe jeeya hen ɓe jeeya amin kala zamanu kala jamanu ina waɗi bonɓe ina waɗi bonɓe ƴattotoɓe ƴattotoɓe e portable uji portable uji woto ɗum yalto e wata ɓesguji ɗum meɗen yalto e ɓesguji men sabu barke Allah ene laaɗum barke Allah ene laaɗum sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa sallam deftere Allah nde deftere Allah nde alamo ala toon alamo ala toon ko ɗiɗo tan gon toon ko ɗiɗo tan goni toon ko saqiyu ko sagiyu e sa'idu e sayidu ko malkisaɗo ko tan malkisaɗo e malaɗo e malaɗo ɓe ɗiɗo dongon ɓe toon ɗiɗo don woni e deftere he yo Allah waɗen yo malaɓe Allah waɗen malaɓe wonɓe e deftere Allah wonɓe e deftere Allah yo waɗen e nder mayre yo waɗen e nder mayre yo wande e nder meɗen yo wande e nder meɗen yo jiiɓodir e yo mayre jiiɓodir e mayre enen enen e ruhuji men e ƴiƴameje men ƴiƴameje men fo yo irtude deftere fof yo jiiɓodir e deftere woto ko weeli en sowona ko weeli wata Allah ko weeli en so wona ko weeli Allah yo Allah yaafo en kala ko ɓenni yo Allah yaafo en kala ko ɓenni goto e men fof goto e men fof ina jogui ina hitande jogii hitande ina jogui lewru ina jogii lewru ina jogui ina ñalawma jogii ñalawma ina jogui saaha ina jogii saha e secondaji e secondaji to duuɓi mum jotti to duuɓi mum jotti ñande hen watti bakkodinde ñande hen watti bakkodinde ɗum neɗɗo fof no jogui guel goto érieur fof no jogii ɗon eɗen ñaagui Allah eɗen ñaagui Allah goto e men fof goto e men fof tuggude ɗo gila ɗon ha fayi caggal ha fayi caggal ha heure on ha on heure e on minute e on minute e on ɗon e seconde on seconde to yettino e kelli fuya yettino e kelli e fuya kelli fuya Allah watti ɗum e carne Allah watti ɗum e carne hellifaɓe hellifaɓe e on ɗon e minute on ɗon minute tugguiɗo joni tugguiɗo joni ha yetti toon ha yetti toon kala ko ne goto men kala gollunoɗo ko goto e men golluno yo Allah yaafo yo Allah yaafo ɗum yo Allah waɗ ɗum effacé yo Allah waɗ ɗum effacé amin ana wawi wadde effacé ana wawi wadde effacé vocal uji ma hitande vocal uji ma vocal uji ma hitande mbaɗa ɗum effacé mbaɗa ɗum effacé nder 2 e secondes nder 2 secondes Allah ronkata ɗum Allah ronkata ɗum yo Allah waɗan en ɗum effacé Allah waɗan en ɗum effacé amin tawa kadi heddotako e portable uji he heddotako toon toon wonko mbatta effacé ko mbatta effacé immo e portable ma e téléphone he kono heddo nder kono heddo nder yo waɗan en ɗum effacé waɗan en ɗum effacé tawa heddotako hay batte heddaki toon haydara so barke Allah en laa ɗum barke Allah ene laa ɗum sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa sallam yo fixe en e malaɓe yo fixe en yo fixe en ɗo fixuno yo to fixuno malaɓe malaɓe tawa dirata tawandirata dirtata yo Allah waɗen toon yo Allah waɗen toon amin jarlo ɗon jaafo noon jarlo ɗon jaafo ɗon ko weltare tan ko weltare tan e weltanade dental e weltanade dental ngal e darde mon yiyama darde mon yiyama goto foof waɗi ko wawi goto fof waɗi ko wawi goto e moon fof goto e mon fof horɓe Allah ɓene horɓe Allah ɓe ɓe kamɓene ɓe jettama ɓene ɓe jettama juuɗe mabɓe gari juuɗe maɓɓe gari juuɗe mabɓe juuɗe maɓɓe gari dari ngari anniyaji mabɓe ngari anniyaji maɓɓe ngari ɓe kaɗama arde ɓe kaɗama arde e koyɗe mabɓe e koyɗe maɓɓe ɓe nani kadi ɓe jaaɓi ɓe nani kadi ɓe jaaɓi kamɓene en beltanimaɓe kamɓene e beltanimaɓe yo Allah yoɓɓe moƴƴere Allah yoɓon moƴƴere gure saraji ɗe mum gure seraji ɗene ko noon no mbinoɗen nde puɗɗoten no ndeni mbinoɗen nde puɗɗotoɗen ni ko noon tan ha ko joni noon tan ha joni madinnaɓe kay madinnaɓe kay ala ɓen limtatake ala ɓen limtatake ko ɓen goni ɗo ɓen goni ɗo ko ɓen jeeyi ɗo ɓen jeeyi ɗo saabu madinnajo woni ceerno sabu madina najo woni ceerno ceerno noon woni fofof men ceerno woni fofof kala ummiɗo madina ari kala immiɗo madina ari no poɗɗa famɗude no fof poɗɗa famɗude fof ene poɗɗa sifa eno fof poɗɗa fewde fof no sifa ma foti fof sifa ma foti fof ko ceerno yiyete ɗon ko ceerno yiyete ɗon alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin Allah jarama Allah jarama wuro ngo jarama wuro ngo jarama diwan o jarama diwan o jarama tundu ndu jarama tundu ndu jarama madinaɓe jarama madinanaɓe jarama ceerno men jarama ceerno men jarama yo Allah junnu balɗe Allah junnu balɗe wadde hen cellal e kisal wadde hen cellal e kisal waɗa hen kadi kumtal hajuji waɗana en kadi kumtal hajuji yo Allah rokku en kumtal yo hajuji Allah rokku en kumtal hajuji yo Allah rokku en kumtal yo hajuji Allah rokku en kumtal hajuji enen noon e dendagal julɓe enen fof noon e dendagal ko julɓe suurkata ko fof yo Allah ñif ko ɗum suurkata ko fof yo Allah ñif ɗum kala ko suurkata kala huɓɓa ko suurkata huɓɓa huɓɓa suudu huɓɓa suudu huɓɓa galle huɓɓa galle huɓɓa wuro huɓɓa wuro huɓɓa leydi huɓɓa leydi yo Allah ñif ɗum fof yo Allah ñif ɗum sabu barke Allah en laa ɗum barke Allah ene laa ɗum sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa sallam hay goto noon heddaka hay goto noon heddaka hay gonɗo hakkude ɗo e koros hay ma gonɗo hakkude o e korosma ina fokkiti ina fokkiti on accaka on accaka ala ko haali ala ko haali gonɗo hakkude ɗo e Mauritanie hakkude o e Mauritanie hakkude ɗo e Mbour hakkude o e Mbour hakkude ɗo e Algérie hakkude o e Algérie hakkude ɗo e Libye hakkude o e Libye hakkude ɗo e Tunisie hakkude o e Tunisie hakkude ɗo e Maroc hakkude o e Maroc hay
hay goto ɗaccaka goto accaka kala to neɗɗo yaltiri ina siftora ɗon ina tawna ɗon jooɗiɓe kadi ko hono noon fellitɓe jooɗade ina moftodiri e jinnaɓe ina moftodiri e suddiɓe ɓen hay goto woppako dartoyɓe gandal ɓen noon goni hoore ɓen goni adoraɓe saabu so wona ɓen ɗum ɗo tawetake ɗum ɗo hande andetanoke ko dariɓe ne jangga ne jangguina ina jangguina ko ɓen Allah heddi ɗum ɗo sababune mabɓe kamɓe ni Allah uddita haqqillaji ɗi uddita ɓerɗe ɗe newna fahamu sembina terɗe ɗe e wawde gollude jamiroje Allah sabu barke Allah en laaɗum allahumma salli ala sayyidina muhammadin